دفتر كيرله نعم رضي الله تعالى عنه نعم شيخنا الحاج نعم محمد بن سعيد كدان ندف نعم وهلو نو غاس جيناي وهلو غو غاسير دوك دون dartude نعم do joni gonden koye hello نعم capantati نعم ceerno wi riyabu نعم والده ثم لما جمعهم كلهم نعم واطمأنت قلوب الجميع نعم بنى دارا لنفسه نعم وسكن هنالك نعم ومكث فيها 3 أعوام نعم حتى ولد له السيد الحاج آلي نعم رضي الله عنه نعم وسافر في أواخر العام الثالث نعم وأهله حامل بجبريل نعم الذي اشتهر بمحمود نعم وأتى إلى زبير نعم والي كمكو نعم كمكو من مناطق كولدا نعم جنوب السنغال نعم وأرسل لهذه السيدة نعم ووجدته هنالك نعم ودفع إليها ما تستعين به نعم وأمرها بالرجوع إلى الدار ceerno wi ko riyabu walidi نعم bamum alhaji ali birnagol mum نعم en kaali kanko aboubacry no ummorino cilon نعم kanko bamum alhaji ali wona نعم haa ɗo yaadire cheikh oumar haa degembere نعم haa o artide bappaji makko cilon نعم no ummori ɗon wari e waalo badib نعم salum no ummori ɗon haa wari guine bisa ko wona en kaali نعم eno resri yummum seydal haji ali نعم ɗum fof en kaali ɗum hanki نعم joni noon ko birnagol makko نعم summa lamma jama'ahum نعم ceerno wi caggal noon o rendiniɓe o yimum alhaji ali hawwa نعم e famille mum bandiraɓe mum rewɓe ɓe نعم e ɓeyi ko o famille o fof o rendini نعم waɗma andat qulubul jamii نعم ɗon hankkadi fof en ɓerɗe mumen keɓinima kala goto ɓerde mum deeƴi نعم sabi ko cargu wanno ko ɓe sarodirnoɓe نعم hande allah waɗi kamɓe fof ɓe ndenti ɓerɗe fof hande deeƴi نعم ɓerɗe keɓinima so wona yummaɓɓe نعم on kam en kaalira ɗumde caggal ɗum ɓe dani habaru hawre e ladial woni yummum hawa mbaalo نعم caggal nde aboubacry rendini famille o نعم bana daral li nafsihi o mahani hoore makko galle نعم o mahi galle wa sakana hunalika نعم o hoɗi e galle he en kaalino wuro ngo wiyete ko nunkudu نعم o mahi galle mo jeeni hoore makko o waɗi ɗon famille o wa makasa fiha نعم o ñiiɓe on galle e ngon wuro nunkudu نعم 3 awamin duuɓi tati نعم duuɓi tati omo ɗon نعم hatta wulida lahu seyidul hajju ali نعم radiallahu taala anu haa o jibirnana نعم alhaji ali allah waɗi alhaji ali feeñi aduna نعم kono noon alhaji ali kadi jibinako caggal makko ɗo kanko o dartata ko ɗannotoɗo tan o yahat tan omo ara alhaji ali jibinako caggal makko ɓe garoy heen wonɓe o hettinno heen نعم yiɗɗo so feeñe aduna jinniremo babam min babam wiyete ko ali min ko aboubacry baba wiyete ko ali jinniremo babam ɗo ɗo taɓaka inde de نعم kono o artino o wi joni noon wa safar نعم o ɗanni ko ɗannotonoɗo tan wona mbiɗen o waɗi ɗon duuɓi tati نعم wattan hitande tataɓere nde o wayni o ɗanni نعم wattan hitande tataɓere nde نعم o ɗannima kono acci sohnajo kadi ko cowiɗo caggal alhaji ali jibinama نعم hawa mbaalo ko cowiɗo woni ɓiyi ko نعم wiyeteɗo jibril ceerno wi alladi istahara bi mahmoud kono o lolliɗo ko mahmoud
wiyama ni ko alhaji ali wimo mahmoudou نعم kono ba makko wimo ko jibril aboubacry ko jibril ɗum noon adduno ɗum ko alphaji ɗi نعم ay wiyete ko alpha mahmoudou نعم alhaji ali o joguino sifa sifa kawniɗo a yiyat neɗɗo jaɓa allah hande hande naata e l'islam yetto allah ɗum allah no waɗannomo ɗum ɗum waɗi almuɓe makko ɓe ne jogii heen wiyeteɓe ceerno ne jogii heen wiyeteɓe alpha kala mo ngannduɗaa ko jottiiɗo allah tigi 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 ɗon ko nanta ceerno ay ceerno mouhammad saïd woni ceerno mawɗo ceerno ibrahima diallo wona ko noon nannirta ceerno bocar guireero ceerno rachid ɗum nata harno rachid ceerno rachid ceerno huudu thiam jooni noon ɓe ngannduɗaa noon meeɗi jottiima e nokku kono noon keɓtaaki ɓeeɗo ɓe ngoni alphaji ɗi ɗum woni alpha mamoudou en alpha bayla en alpha sadou en alpha oumar en woni ko ceerno haalta e bannde alpha oumar fatir dia ɓe ngoni alphaji ɗi alpha oumar alpha bayla alpha mamoudou alpha sadou ɓe mbayno leydi kala noon mo jiiɗa wiya ceerno on ko yettima muntaha ceerno mouhammad saïd ceerno huudu thiam ceerno darame woni cincinaɗo misra o ceerno bocar guireero ceerno ibrahima diallo ceerno rachidou foroya woni ko feccirno joni noon o waynima wattani hitande tataɓere nde o wacci sohnajo ono sowi ɓiyi ko wiiteɗo jibril alhaji ali entama wona o waynima wa ata o ari ila zoubayr yimɓe heewɓe mbawata famde oɗo jumla sabi ɗo joni hay deftere he o windide ko ila zoubayru wa ila kamako ila zoubayru wa ila kamako kono wona wa o ila kamako ko ila zoubayr waali kamako nde o wayni nunkuɗo o wari ko e oɗo gorko biyete zoubayru ko laamɗo on woni waali kamako on laamino kamako wonno chef de canton oɗo zoubayru kamis allah mawɗono ɗo o zoubayru o wonno waali kamako kamako woni diwan yero jeenaba wonno laamɗo kantora ceerno mawɗo wiyanno min e alhaji ali allah nandidini men tan haa ɗo sertata kadi ko badgol allah wona nandugol pefinagol moɗo fefinigol e am walla mo fefini ɗum ko badgol allah tan ay oɗo zoubayru o lolliri ko jaa e jubayru noon ɓe gandiri mo jaa e jubayru wona mbiɗen kanko wonno laamɗo kamako nde yere jeenaba laamori ɗo ni ire jeenaba wona jooɗino ko teman oɗo jaa e jubayru o jooɗi koye wuuro no wiye bantankuntu mawde bantankuntu mawde aɗa andi no waade e madina alhaji kiloji 5 sabi ay ɗo wima o ari e zoubayru waali kamako wona waali kamako kamako min manaɗi ɗi kolda wadde hankkadi o naati sénégal jeeya ko e région kolda o immima guine wi saw nonkuɗo o ari ɗo yo tan nde ɗo hawnima te oɗo zoubayru ko o jogori jaɓɓoyade alhaji ali o bismo alhaji ali o hokka ɗum ɗo sinki sabi kanko woni chef de canton te alhaji ali ko guentaɗo taw ba makko ari ɗo yindiri e oɗo o gollodiri e o ko gollodiri e mum woni zoubayru ɗum woni alhaji ali nde ari sincude o sinci madina ko 1918 oɗo dia e jubayru omo kalɗen o jaɓɓinomo no yeero jeenaba jaɓɓoriɗo ceerno ni o haalni oɗo alhaali makko fof o siftori wonde bam makko ari ɗo o andi de ko ɓi aboubacry wonno o waddimo e biyeteɗo salmana yo hollumo ladde nde o wi ƴeew kalɗo jiɗɗa to ɓernde ma ɓuuɓi komin jeeno ko komin laami salmana ceerno nde ari ɗo yeero jeenaba waddimo ko e samba ba
Samba Ba ne yette balde te ɓe haali o Bantankuntu نعم hakkude men Madina kilo 5 enen hakkude men ɗo e teman sikki timmani kilo 5 han nayi en so tawde en ƴeewama guila to ceekiɓe to ceerno en gonno to faadron no wawi wona joyiɗi te ɗo ƴo sa ƴeewi haade bammakko ari ɗo wayno ko bammakko waddimo o te yore Jeynaba نعم ko Alhaji Ali waddunomo e ceerno no gandirɗen qissa o ni nde laamɓe ɓe noddano Kolda gouverneur wi andi on saaha chef de canton ngaji ɗi kamɓe fof ɓe nodda نعم yere Jeynaba no neɗɗo yeehino to yaade laamɓe e seeren ɓe fof نعم Alhaji Ali wi ceerno Hammadou ar jaaden to Worsa to نعم ɓe jeehi Worsa Alhaji Ali Alhaji Ali e hoore mum نعم kañum taƴi enɗi banana ɗi نعم taƴi enɗi banana ɗi rowi ɗum junngo makko Naam. o totti ceerno nda jaggu ceerno wi gila mo taƴa enɗi banana ɗi Naam. moɗo wiya ɗum ɗo dejo goɗɗo hokkede ɗum o Naam. koye malaɓe jeeya ceerno moɗo wiya noon e ɓernda نعم ɗi enɗi banana ñamoyde ɗum fode ko malaɓe kisa o totti ceerno e jaggu نعم o yaade ceerno ha Kolda نعم batu laaɓɓe gasi نعم o waɗi ceerno présenté hakkude mum e yere Jeynaba o itti hadiya o noon نعم o totti yere Jeynaba woni enɗi banana ɗi andi ko ɗon ɓe gandodiri نعم wonde ceerno ari yere Jeynaba yiima ɗo no andimo Alhaji Ali waɗimo présenté نعم oyi ceerno holto paaɗa ceerno min kay mi anda min kay komo ɗo yahata no nanirɗen qissa o ni ceerno men deƴƴata ɗum sahaa fof no haaɗa o wi ceerno ko ɗo koɗata ɗo ko min laamiɗo نعم so tawi a salima mi rewat e man hankkadi min komi almudo tan ɗum ɗo qissaji kewɗi نعم naɗo pour nandugol ceerno Alhaji Ali Naam. sifa no ɓe nandiri ni Alhaji Ali afu mum Naam. ko Cheikh Tidiane ma en janngoy ɗum ɗo haali mbiɗon mo haala ɓesgu Alhaji Ali Alhaji Ali fof mo haala ɓesgu mum نعم afu makko ko Cheikh Tidiane on Cheikh Tidiane mum wiyete ko Aïchatu ceerno men Cheikh nan Haaji Mouhamadou ibn Seydi afu makko ko ceerno Tidiane yimmum ko Aïchatu han Cheikh Tidiane o Naam. ceerno men jibina ko caggal ceerno e on saha koye firinaji wonno noon Alhaji Ali ɗo ko noon on saha taw firinaji gummima guine bisa نعم hareji jamma e ñalowma wona ɗum ko badgol Allah Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane goto fof ɗum kala goto on woni afu mum te ɓenɗo goto fof yimum ko Aïchatu نعم Alhaji Ali nde siñci Madina Naam. mbiɗen ko 1918 omo yaara duuɓi capan tati e joyyi نعم ceerno nde siñcata ɗo duuɓi capan tati e joyyi نعم Alhaji Ali woni ɗon duuɓi joyyi e Madina 1923 o hajjoyi ceerno won ɗo duuɓi joyyi نعم hajjoyi نعم 1940 o arti koye 40 ko ɗon 40 wona fof ko nandirgol Allah en kaali Alhaji Ali ko jaa e Jubayru bismimo waddimo e Salmana bañowo o Naam. hollimo ladde de ceerno ko yere Jeynaba bismi ɗum ɗo Naam. waddimo e Samba Ba bañowo o hollimo ladde de نعم ne heewi noon gueɗe mbaɗe ɗi hakkude maɓɓe ne heewi ne heewi ne heewi o ari e Zubayru Naam. o woni waali kamako o woni ɗon kanko Aboubacry نعم kadi o ɓooyi ɗon noon ay ɗo jippi laamɗo o Naam. chef de canton o wa arsala li hadihi seyidati o neli hawa mbaalo yo artawamo ɗon نعم war sikku noon no woɗɗigol goɗɗugol Naam. woɗɗaɗi ɓe Alhaji andi kanko e frontiére Guinée Bissau woni o ari o jippima chef de canton o Naam. o nenani sohnajo o artawamo ɗon kanko Aboubacry Naam. hawa mbaalo ummi nunkudu Naam. ari ha Bantankuntu mawni tawimo ɗon kanko Aboubacry te ko laamɗo jippinimo chef de canton o woni Zubayru wa arsala li hadihi seyidati o nene on yo ar نعم wa wajadathu hunalika on tawimo ɗon wa dafa'a ilayha Naam. ma tasta'inu bihi o totti on kono wallitoro نعم o hokki hawa mbaalo kono wallitoro wa amaraha o yamiri on birruju'i Naam. ila dari o yi joni min komi ɓennowo ɗanngal an noon faatu galle hay ko ɗo e mbayri yindir
ɗon ɓe mbaynodiri caggal ɗum ɓe jiitidani نعم ɓe gondi ɗon ko ɓe gondata ɗon نعم o totti on ko tottanno ɗum o wi on faatu galle wa amara ha birru jo ila daari toppitoɗa sukaɓeɓe e famille o sabi omo hin toon galle makko kadi famille o fof o rendiri ɗum place goto wa jabasa huwa ila Sédiou kanko ɓenni o fayi Sédiou kanko Aboubacry o wi Sédiou fi Casamance Sédiou ko e Casamance wa kana tawalla tilka almadrata نعم wahidun min ahli Fouta Toro habibun lahu نعم ismuhu Samba Aissata holko nayimo Sédiou ardino toon wonno toon gouverneur نعم ko Fuutanke wona ko bandi ko on saha Sédiou نعم ardi ɗum ko Fuutanke نعم Fuutanke o ko giɗo makko sehil makko Naam. wiyete ko Samba Aissata o yehi salminoyde ɗum Sédiou نعم caggal nde ummi bantan kuntu mawɗi Samba Aissata on wiyete نعم wa zahaba ileyhi o yehi on kono walam yam kus o ɓooyani toon komo ɓooyani toon Naam. no ɓooyiri ɗum chef de canton o gayde o ɓooyani toon fa jabasa o yawti نعم ila Fooñi ɗon ko wiyeteɗo Fooñi نعم o ummi ɗon summa ila Gambia caggal mo yehi Gambi wa sakara ay Gambi noon kadi o nangi ɗon hoɗorde o hoɗi ɗon sabi wata zawwaja o resi ɗon wata zawwaja hunalika نعم hatta rusiga bi bintin ha o dañi ɗon ɓiɗɗo debbo to Gambi to wa ma qaddara llahu ruju'ahu نعم ila darihi ay hisa Allah hoddirani gartugol makko galle en gandi ɗo waynodiri Ibnu Seydal Jeyani hatta mata hisa ɗon ɗo Gambi ɗo ɗo sakkiti wadde galle ɗo Naam. ko ɗon hawre la jal ay ko ɗum ngol bindol ɓuttule hiyabu walidi ɗum ceerno haalata wirnogol bam makko holno wirnori Naam. woni hatta mata samma kono hawre lajal نعم huwa wa bintuhu ani mbiɗo resi hawde toon ɓiɗɗo debbo on e hawre lajal ceerno wi rahmatullahi alayhima Naam. jami'an yurmede Allah e wone maɓɓe kamɓe fof Naam. yurmede Allah wona wa ala jami'il muslimina e dendagal joni noon ceerno wi summa inna hadihi seyidata نعم Mariam makasat tantaziru amayni نعم o wi oɗo kohowo debbo hono Hawa Mbaalo نعم duuɓi ɗiɗi omo fadi makasat o ñiiɓi نعم omo fadi woni makasat tantaziru نعم omo fandi amayni duuɓi ɗiɗi wama sami'at lahu min habarin نعم o nanani habaru on wa sami'a habaraha نعم fi dhalika almakani foti wonde ko habaruhu wonode ko habaraha wa sami'a habaruhu fi dhalika almakan نعم walla taw ko kanko ɗi wa sami'a habaraha fi dhalika almakani aqriba'uha نعم wa rahimuha نعم fammora نعم wa Samba Juulɗo wa Abdoullahi wa sa'ahum zalik aqriba'uha koreji makko kanko Hawa Mbaalo famille makko نعم caggal ɗum ɓe nani habaru o wonde ko Hawa Mbaalo tan nde woni e galle he نعم na wonde kon ɗo cukalon ɓaya ko gentaɗo ene muyna نعم gorko yeehi andaka ɗo woni نعم aqriba'uha koreji makko enɗam makko نعم o rewe inde maɓɓe kanko ceerno o wi fammora نعم ko hen jeeya e Samba Juulɗo Naam. ko hen jeeya ay oɗo Samba Juulɗo ko o jibini yummum ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo goto Samba Juulɗo jibinnede makko ndi ɓe ko ɓoydaɓe ha نعم o lasli e dental he نعم Samba Juulɗo ko mamum ceerno Ibrahima Diallo o jibinnede makko ko famille noon Hawa Mbaalo نعم wa Abdoullahi e biyeteɗo Abdoullahi ɓe tata fammora Samba Juulɗo e Abdoullahi wa sa'ahum zalika Naam. fuɗi hen noon sagata debbo tan no woppida e kon ɗo ɓikko gorko arani نعم anda ko ɗum woni muusiɓe noon wahtalu fi tahlisiha ɓe pewji noon kamɓe ɓe tata holno ɓe ɓoccitiri Hawa Mbaalo Naam. e ɗeɗo caɗele e oɗo situation kañum tan e galle
واحتالوا في تقديسها نعم hisa fammora o ko on yehi toon yehi nonkudu نعم waraddaha hiya wabnayha on artirimo kanko hawa mbaalo kanko e ɓiɓɓe makko worɓe ɗiɗo ɓe نعم woni alpha mamoudi alhaji ali نعم o artiriɓe ila maskanihim kamɓe ɓe jeeya ko nunkudire ko aboubacry jooɗino nunkudu nangi ɗon galle mahi galle waɗi ɓe ɗon kono duuɓi ɗiɗi نعم ka debbo no faqqiji no foti waɗede e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe garti woni oɗo fammore onon ko oɓe nelno artiroyimo نعم kanko e sukaɓe ɓiɓɓe ɗiɗo ɓe nokku maɓɓe o noon wiyete ko payana نعم payana ko ɗon ceerno ibrahima diallo feeñe aduna ɗon jibina joni ɓe guittama nunkudu نعم ɓe gartirama payana payana o wi ko inde wuuro e gure gaɓu ha joni wa makasu mahum نعم ma qaddara llahu ɓe gonde maɓɓe ɗon ko allah haaji ɗo payana ɗo summa zawwajuha نعم bi abdillahi han kadi o ƴefti edda نعم gorko andaka to woni edda joofi ɓe ndesnimo abdoullahi gorko biteɗo abdoullah wa kanat lahu imra'atun ukhra نعم sayyi'atul khuluqi ghayatan نعم fa adaha sayyi'atul khuluqi ghaya نعم fa adaha fa amara samba julɗo نعم abdallah an yuɗaɗɗigaha fa dallagaha wona ɓe desni hawa mbaalo biyeteɗo abdoullah نعم ma en garoy hen ko adide o hawrata aboubacry mbiɗon mo adino wonde dewgal نعم o dañino toon ɓiɓɓe ɗiɗo نعم ha نعم aboubacry ɓe dañji ɓiɓɓe ɗo alhaji ali e jibril walla mbiya alpha mahmoud نعم dewgal ngal ɗo cakkitigal de o dañi ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo woni ɓiɓɓe jeegomo ɗum allah arsiginimo kamɓe fof ma en ndewo inde maɓɓe ɓe ndesnimo abdoullahi نعم o wi abdoullahi o noon no jogii debbo ñaaɗɗo نعم mo wondatako debbo o wi nawlirtaki e hawa mbaalo kadi no wayni mbaadi ndi wona debbo fof joɓata nawlirde makko wiyata o kay so gorko resi ɗum tan han kadi gasi fandini gorko andi worroɓe yoɓe nawlirtaki yo debbo ñaaɗɗo ɗum waɗi debbo o lorimo noon نعم debbo mo tawi o nawli ko tampinimo ceerno yi fa adaha kala tampere نعم ɗum fof ko ha o haaɓa نعم beele o yalta e dewgal he kono o muñiri tan نعم o muñiri allah kono ɗon no fami ono yiya نعم ɗum waɗi fa amara samba juulɗo samba juulɗo mbiɗen jibini jumum ceerno ibrahima diallo نعم kiisa o yamiri abdoullah yo seermo نعم o wi haade a wawa jogade joggal moƴƴal te e joom suudu ma ono waɗata ɗum ɗo natti wonde dewgal loro ngo mawni fa ɗallaga ha o seerimo نعم fa baqaw fi salama e keddi e jamma jam نعم muddata salasati awamin duuɓi tati eɓe jamma jam ɗon ɗo payano ɗo نعم duuɓi tati caɗele ngala sabi wonno caɗele tan ko oɗo debbo mo nawliri summa radia ha refti caggal ɗum abdoullahi kadi ƴamtimo نعم o e desnoɗo mo hawo nawliri e debbo oɗo ñaaɗ نعم on kadi artanimo famodira ɓe kawriti نعم kono kadi ronkayo yaha yaha tan walam tagdiri seyidatu mariame alal ɓoɗoɗi ma aha ay ma aha o wiyani ma ahu نعم o ronki wondude e galle he Nam. e nawliraɗo o ñaaɗɗo ni fa haala athu نعم o ɓoori abdoullah o haalde oɗo wi fereji ɗi mbaɗɗa e am ɗi Nam. e teŋe ɗe mi tottinma jaforoɗami allah on jaɓi fa hala aha on ɓorodiri e makko kala ko on wanno e makko teŋe ɗe ko nandi hen Nam. o tottiti o ɓe ceeri kadi gongol wa jawasu ila dooro bali نعم ɓe ɓenni ɓe payi dooro bali نعم enda akhiha نعم wa qaribiha fi nasabi joni ɓe jalti payana ɓe payi oɗo nokku bali ko gorko nan toon نعم wa qaribiha fi nasabi mo jiidi asko ɓadigo نعم
wiyete ko Isa نعم te on ko jaajaɗo on Isa ko o woni amiru propana on woni lamɗo propana andi ɓe haalima famille Hawa Mbaalo kamɓe laamu fof tan ha joni kamɓe mbalɓe mbiyetere e mbaaloɓe mi annda so ɗon nganndi hiinum mbaalo hiinum oɗon nganndi mo ɓeɗo alkam no yaha faƴama hiinum en ko ɓen ngoni famille yimum alhaji alti guine Bisaw hiinum mbaalo o wayrata ɗo o fayi e oɗo bandiraɗo gorko o baɗi ko gorko نعم kañum laabi Poropana ko on woni laamɗo Poropana woni chef de canton te on kadi wa kana mutazawijan bi ukhtiha نعم o resi ko mo jiidi yumma e baaba walla wiyama ala hayso ɓe jiidani yumma e baaba kam jiidigal ngal no ɓaɗi on resi bi ukhtiha fil qarabati نعم andi ɓen no mbawi suurde ɓe wona o fayi ɗon o wi wa amma aqriba'uha fi nasabi almubashiruna laha fi ljaddi lwahidi نعم fa akhwanu li abin hammadi wa demba ceerno wi tawi ko famille Hawa Mbaalo to banggue asku نعم almubashiruna laha taw ko soccodirɓe makko fil jaddi lwahidi نعم taniraɗo goto mo ganduɗa kamɓe jaltide taniraɗo goto نعم o wi ko musidɓe ɗiɗo jiiduɓe baaba en goto wiyete ko Hammadi goɗɗo wiyete ko Demba o ɓuuri jiiduɓe wa amma Hammadi tawi ko Hammadi o famata on ma yino an ibnin kono mo ɓiyi ko ɓiɗɗo o ismuhu Seenum wiyete ko Seenum Seenum one wa mata maayi wa taraka acci ibnan Seenum on ne acci ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo wiyete ko Cheikh Tidiani mo ɓiɗɗo kono wiye Cheikh Tidiani ceerno habarata en de o wi on Cheikh Tidiani hande o omon ɗo e Madina Alhaji omon ɗo jangga e juuɗe Seydi Alhaji Yaali wa ha huwa yata'allamu inda Sidil Alhaji Ali radiyallahu anhu mo ganduɗa ko ammihi bappani makko Alhaji Yaali kañum woni e jangguinde mo hande o ɗo kaldanmi e moon ɗo ceerno haala nono ko bindol makko ɗum woni Hammadi o acci ɓi kono wiye Seenum Seenum hawre ladial woppi oɗo ɓiɗɗo o ko Alhaji Ali ne woni Cheikh Tidiani o wa amma Demba tawi ko Demba o on ne yalti e aduna kono mo acci ɓi ko biyeteɗo Aboubacry Aboubacry one hawre ladial omo woppi ɓiɗɗo debbo wiyete ko Selli noon ɓiɗɗo debbo te walla ko Selli ceerno wi hande o ñalawma mo kalde mon hande o oɗo Selli omon wuro no wiye Saare Dulo Malang toon o resa Saare Dulo Malang hande omon toon mo wuuri o wi ko wona ɗum ko Hawa Mbaalo no jogii ɗiɗo ɓe o jiidi yumma e baaba Binta e Jabu ɓe ko kamɓe jiidi yumma e baaba ceerno wi ɓeen kala gooto e maɓɓe hande ɗo kaldanmi e mon ɗo no wuuri na e jamma jam ɓe fof ceerno no anndi ɓe wa kullu wahidatin minhuma ala gaydil hayati haade ceerno tawondiri ɗo yimo Alhaji Ali no mbinombami hankiri Hawa Mbaalo sakkiti Alhaji Ali e aduna ɓe ko ɓiɓɓe makko ɓe no garanno ɗon salɓi to ceerno no anndi Binta e Jabu ceerno wi kamɓe fof ɓe nguuri ɓe jamma jam kadi waɗi kulli min huma naslun kala gooto e maɓɓe no jogii geñgol Binta e Jabu kala gooto jibini wa kana li Binta ibnun o heeji noon Binta o e Hawa Mbaalo jiidi yumma e baaba e Jabu o fof ceerno wi Binta no jogii ɓiyi ko gorko ismuhu Alhaji Hammad no jogii ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Alhaji Hammad ceerno wi kono noon to wuffiya rahmatullahi alayhi wa ala amwatil muslimin fil madinatil munawwara to ɗo hawre ladial to no jooɗi noon o hajjoyi o arti Madina o jooɗi ɗon ɗon hawre ladial on ko Binta jibindu Binta o e Hawa Mbaalo jiidi yumma e baaba Binta jibini oɗo Aboubacry Alhaji Hammad ke mbiyen ceerno wi o hawre ladial
yurmede Allah wone makko wona e dendagal julɓe o hawde e ledal koto madinatal munawwara ceerno wi ala sakiniha afdalu salati wa azka taslim afdalu salati wa azka taslimi o wi koɗɗo e madinatul munawwara o ko ɓuri laabde e moƴƴude e jurum Allah e kisal Allah e wone makko woni nelaɗo sallallahu alih w sallam kanko binta o omo jogii ɓiɗɗo goɗɗo no wiyee Saadu en kaali alhaji hammaɗo to hawre ladial ko madina omo jogii ɓiɗɗo biyeteeɗo Saadu omo jogii biyeteeɗo kadi Mariam ɗum ko ɓesgu makko o wii Jabu nane jogii ɓiɗɗo gorko biyeteeɗo Umar omo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe waɗi Jabu ibnun ismuhu Umar wa arba'u banatin e ɓiɓɓe nayi rewɓe ceerno wi tagammadahumullahu jami'an bi rahmatihi wa waqahum bi biqayatihi kamɓe fof yo Allah suddirɓe yurmede mum yo Allah wattuɓe e ndenka mum ceerno wi wa kulluhum zaharat alayhim barakatu seyidi alhaji ali limubasharatihim iyahu fi ddini wa dini o wi ɓeɓe limtumi ɗo fami makko o kala gooto e maɓɓe o wi barke alhaji ali no feeñima kala gooto e maɓɓe sabi soccodirde ɓe alhaji ali to diine ɓe ndendi diine gooto l'islam ɓe ndendi kadi ƴiiƴam waɗɗiɗi ɓe ndendi asku ɗum waɗi barke alhaji ali feeñe maɓɓe o wi barke alhaji ali haaɗani maɓɓe de ceerno wi barke alhaji ali haaɗani e ɓeɗo de kama zaharat barakatuhu ala kulli man basharahu mimman yataqidu ceerno wi ɗo no barke alhaji ali feeñiri e kala coccodirɗo e alhaji ali kala mo soccodirno andi barke makko feeñi e mum o wi kono noon ko mimman yataqidu ko ɓiɓɗo nde wonno heɓrete ko fibde kala hunde ko fibde heɓrete mimman yataqidu wonande kay piɓɗo mum ceerno noon ko noon wano fi ma en garo e dami mum fibde koye ɗum neɗɗo heɓata kala ko heɓete ko hen heɓete o wi barke alhaji ali feeñi kala coccodirɗo alhaji ali wonande kay piɓɗo mo sikkitaki mo yeddani o wi ɗum no komin ummati seyidina muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e leñol nela kala mo Allah sogguno soccodiri alhaji ali barke alhaji ali feeñima o wi dhalika da abul kirami o wi sikke ala noon ko ɗum woni aada tedduɓe sabi raɓodirat barke o koko raɓodirta koko raɓodirta ɗum woni da abul kirami ceerno wi mi ñaaguima Allah ɗawwala llahu umrahu yo Allah juutnu gurdam alhaji ali tawno deftere nde waɗa ko hakkude 32 e 33 1932 33 o wi Allah juutnu gurdam alhaji ali ma a ziyadati wa taraqi fil maqamati yaqin Allah ɓeydanamo ngabbugol e maqamaji yenanede yo Allah juutnu gurdam makko ɓeydanamo ngabbinede e maqamaji yenanede wa ahsana khitamahu o wi so sahaa heedi so ladial heedi yo Allah hokkumo timmode moƴƴere wa ahsana khitamu wa baraka fi naslihi ceerno wi yo Allah barkin ɓesmu alhaji ali bi jaahi seyyidi l awwalina wal akhirin o wi mi ñaaguima ɗum Allah mi ñaagorimomo sabi daraja nelaaɗo Allah mo ngannduɗaa ko kohowo adiiɓe e wattintoɓe fof to jooni waktu o e heediɓe ɗeɗemal he wo seeɗa jokki hen tan o wi wa amma zurriyatuha so tawi ko ɓesgu hawa mbaɗo hawa mbaɗo e mum seydi alhaji ali ɓesgu makko yaltuɓe makko o wi ko jaaƴe e ibrahima ɓe jiidi yumma e baaba o wi ko ɓe o jibini ko adinde o hawrata e aboubacry ɓe ɗiɗo jaaƴe e ibrahima ko adinde o hawrata e aboubacry wona a faami ɗo o wi caggal ɗum o dañi e aboubacry aali e jibril o dañi to ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe ɗoone o dañi ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe caggal ɗum o jibini biyeteɗo aminatu e ahmadou ay deke en gandi o dañi ɓiɓɓe joyo worɓe e ɓiɗɗo goto debbo oɗo aminatu
ɓiyi ko debbo نعم resano ko mali نعم no arannoɗo a andi aminata ko baɗum debbo alhaji ali نعم ndeke ɓiyi ko ko baɗum debbo ceerno ousmani ɓe mbiyama gorgol toƴƴe noon so wiyete gorgol toƴƴe نعم ko mali o resa galle o nan toon ɓesgu o nan toon daka fo eɓe ngara on toƴƴe jibini babayel Joob Joob baba Ousmane Joob on babayel Joob on resno baɗam debbo Mariam ceerno Abdoulaye Thiam kanko babayel o ari ɗo نعم Allah waɗi ceerno Ousmane en dokkimo Mariam ko ɓi babam Abdoullah kadi hurtoynomo ha toon نعم madi no mbimami ni famille o daka fo eɓe ngara oɗo Aminatu noon ko o jibini toƴƴe toƴƴe jibini Alassane en hankkadi babayel en نعم rahmatullahi en e ɓen toon to Mali to hay ɓe jooɗi jaaƴe Ibrahima jiiɗi yumma e baaba Alhaji Ali Jibril jiiɗi yumma e baaba Aminatu e Ahmadou jiiɗi yumma e baaba kono ayi ɗo ɓeeɗo fof wastajlabahum seydil haji ali te ɓeegaɗi ɗo kam keccima kono kamɓe fof alhaji ali rendini ɓe kamɓe fof e nokku goto wastajlabahum fooɗiɓe seydil haji ali kullan hatta raddahum ila ahsani l ahwali ha o artiriɓe ko ɓuri ngarɗude e alhaaliji wa mata man mata minhum ala zalika maayiɗo heen maayi koye ɗum ala ahsani l ahwali ko ɓuri ngarɗude yodde alhaaliji ko ahmad wa jaaƴe e ibrahima ɓeeɗo kawrela dial ahmadou o e jaaƴe o e ibrahima oyi kono kamɓe maayi ko ala ahsani l ahwali wa baqiya man baqiya minhum heddiɓe ɓe keddi ala zalika woni ahsani l ahwali ceerno wi kamɓe fof noon rahimahumullahu jamia kamɓe fo yurmede allah e waɗe maɓɓe wa shaffa'a fihim nabiyahu muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa zada muhsinahum ihsanan wa radda ghabiyahum wa musiyahum ila alhuda wa ghamarahum bi afwihi aljamil wa ma dhalika ala allahi bi aziz ceerno wi yo allah yurmoɓe yaafoɓe yo allah tefnu e maɓɓe annabi mum sallallahu alayhi wa sallam yo annabi won tefowo meɗen moƴƴinɗo ceerno wi yo allah ɓeydanmo moƴƴere kala kadi mo fewnani beem gonɗo e puural ceerno yo allah artir ɗum e peewal fof en yo allah suddir ɗum yaafuya e yurmede yaafuya allah jooɗo o e ɗum sattirani allah yon damal ngal joofi waɗi ceerno wi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin kama sallayta wa barakta wa rahimta ala sayidina ibrahim innaka hamidun majid damal ngal ɗo ko ɗo joofi janngo naaten e taarih no jibinira kanko allah jiyaani no feeñiri e no waɗiri galle suddiɓe makko e ko allah arsiginimo ɓesgu ɗum woni darsu janngo inchallahu taala اللهم صل على سيدنا محمد وسلم فاتحة صلاة الفاتحة فاتحة صلاة الفاتحة لله رب العالمين